ardi fof ko welama mawɗo hande daradade ma ɗo en madame KELLE NDIAYE présidente mouvement président yeeƴu FUUTA ɗo en e natirde wuuro ene wiye Guijulon ko ardi fof calmina bandiraɓe Ndiaye e on saaha puɗɗuɗen nadde e namde ɗe. Assalamu alaikum bandiraɓe, Oumar Doro Koumé mi salminima mi juurimama kadi mi weltanimama e déplacement mo mbaɗɗa o arde do en ha ɗo e ɗo dariɗen ɗo ko weltare mawde wonande min KELLE NDIAYE e wonande mouvement président yeeƴu FUUTA. Ko ardi fof sartananno min e oɗo saaha holko woni jaɓɓal ma ɗo henna e nder diwan o. hande o addimi e FUUTA ko wadde tourné mo ɗamininomi wadde département Matam, département Podor, département Kanel e mo Ranérou. Malheureusement noon temps o faaɗi ɓitti ko département Kanel tan toon to Hamadi Hunar min keeɓi wadde ɗum e ñalawma hanki o ko ɗum wonno ko umminimi ardude mi FUUTA e ɗeɗo balɗe. Yimɓe jeehino ha dañi ɗamawuji mawɗi wonde e FUUTA ma liggeyaji mawɗi saabu tugnade premiére pierre uji kewɗi manam mbaɗnoma posé e nder leydi ndi foof kono kadi ha tengti e diwan FUUTA beele ɗo yarate a yi ligguey o ene jokki walla premiére pierre uji posano ɗi ko mois de juin le 16 juin président Macky Sall arno ɗo e Guijulon ɗo golɗo laawol o rewi o waɗi ɗo rencontre makko le 16 juin. Donc que le 16 juin o pose nos pierres makko désenclavement Dande Maayo. Hande non eɗen gone mois de février presque mois de mars. Donc non min mbinomo nden pose de pierre nde vraiment ne weli min ha may kono min ñaguima ko yo suivi o wod ko mois de juin wonno juillet août septembre octobre novembre décembre janvier eɗen mois de février ha mars nan daro. Donc non eɗen namdi holto travaux ji ɗi jarrata par ce que ɗum ɗo ko cas urgent enen fof en ji situation no wayni no way habnade. Ngal ɗo garal e nder FUUTA ha tengti e département mo Kanel nde garata joguinoɗa anniya ko yaade e département ji nayyi ɗi walla tati ɗi finalement ko département mo Kanel jaaɗa e commune ene wiye Hamadi Hunare holno jiiruɗa population département o ene wayi e mouvement yeeƴu FUUTA. Hanki mi joguima hoolare e mouvement président yeeƴu FUUTA ha ɓuuri ko kolinomi ko par ce que mboɗo anduno tôt ou tard yimɓeɓe gonduno tan ko pamano won famnoɓe au début kono hande kadi ɓe ɓuuri famde caggal les élections locales ko élection locale o ɓenni faade hande yimɓeɓe ene jogui softede mawde e haɓanade FUUTA e daranade FUUTA ha ɓuura ko daranno ɗum ko hanki mobilisation mawɗo waɗi toon to Hamadi Hunare ɓe kolliri min wonde ɓe paami jaɓɓal ngal min jaɓɓanno ngal holko taki hamin jaɓɓa ɗum ɓe cikkuno tan kono wayanno ni wayata pellen to son ndenta hande ceerta janggo kono ɓe gandi ɗeɗo fedde ummini ɗum ko gollade FUUTA ummanade FUUTA ɓesgu fuutankoɓe jeunesse FUUTA o e population FUUTA o ko ɗum taki ɗumen ummade donc ko caggal Allah caggal amen ɓe keydi. Ne waɗi tous mo ganduɗa mouvement yeeƴu FUUTA wonko addi hen beele won changement mo ganduɗa ɗum ɗo de mouvement président yeeƴu FUUTA ene hen jeeya. Mouvement président yeeƴu FUUTA jogui hen ko weltare mawde par ce que aɗa andi liggade liggoɗa jiiya ligguey ma o fruit mum fawa hen guite ma ene weeli minen wonno e anniyaji amen tan ko wadde sensibiliser yimɓeɓe ko findinde yimɓeɓe famnudeɓe politique wona leñamagu wona bandiragal wona enɗam politique ko nafoore ne tahanma e rewde neɗɗo kala mo nafanimo joƴƴin ɗum banggue ƴeewa nafawomo min mbaɗi on sensibilisation pendant 3 ans. Holko mouvement yeeƴu FUUTA wawi lirde hen comme leçon? Local uji holko change par ce que min mbi ko gotanemo kooli ɗon kala balluɗo on balle ɗum donc min jii ɓe ballano ɓe walla ɓe ligganoki ɓe guitti ɗumen ɓe batti ɗon wonde donc ɗum ɗon ko weltare min mawde ɗo amen. KELLE NDIAYE yimɓe hewɓe ne mbiya mouvement yeeƴu FUUTA hay hunde ala ko ummini ɗum so wona wonde wadde opposé o régime gonɗo ɗo henno so wona lundade kala ko woni golle président Macky Sall e mbawde kuptodinde e yaadiɓe mum holko mbawɗa jabade ɗum? Wadani Oumar Doro Koumé yimɓeɓe no cikkirni ene wayni wona gotum hewɓe mabɓe kadi puɗɗima famde wonde minen Macky Sall min gañani ɗum kadi sa fecci mouvement président yeeƴu FUUTA a waɗi 80 ɗi banggue ko gonduno koye Macky Sall walla gonduno koye Macky Sall donc wona gañu ko yidde wallude Macky Sall min gondi
par ce que ko yidde fertude guite makko yo andu ɗo foti liggade e ɓe foti wallude neɗɗo so wallima ha waɗama fal ha laamima ya wallu ɗum kañumne eko sohli ko kono noon nde wonnoon hamin nomin jiiri ko yimɓeɓe jiiɗi ko wadde barrage peut être hakkude amen e mabɓe hewɓe mabɓe mbiyata komin opposant ji walla min jiiɗama walla komin hasideji wona ɗum ɗon ummini min tan ko population o yo ƴeewto komo yimɓe makko ɓe henne population ɓe holko mbaɗata holko gone dow mumen so tawi no hannde aɗa joguino konngol ngol paaruɗa e président de la république caggal kanko Allah halfini dendagal leydi Sénégal Allah addima e Fouta ko an woni gardiɗo président mouvement yeeƴo Fouta e won liggueyaji ɗi ganduɗa ene ponno waɗede holko wonata konngol ma femde makko ko adi foof ko lawol amen ngol ɗum kam en jii enen foof lawol dande maayo enclavement dande maayo wona dande maayo tan ila morphine Podor diwan Podor o lowre nde ferlo foof ene jooki jogre musde ɗo joni ko ceeɗu ay so auto ji ɗiɗi deggodiri oto hen foof peut être que ma daro 1 kilométre nde goɗɗo fuɗɗo wawde yiide ɗo rewata woto buɓodirde e goɗɗo walla woto nadde e gaska en dañino hen caɗele eɗen daña hen caɗele ha hande ko adi foof ko lawol ngol ɗo no wayi musde ni yoɓe mbatta hen urgence woni joni 7 walla 8 mois ko pause pieur o waɗano ala ko nantuɗen hen ko ganduɗa ne waɗi solide wiyete ko fuɗɗama to fuɗɗama ga jiiɗɗen ko des preuves à l'appui memen quelque chose de palpable ko ganduɗa eɗen mbawi fawde hen guite men mbiyen ɗum ɗo fuɗɗama kono ma fuɗɗi walla fuɗɗama o ko ɗum ɗon gañƴen guila début o ko ɗum woni ko kaldunɗen e makko ko wona ɗum ko Oumar Dore komin mboɗo sikki ɗum ɗo fof ko ladde ndeɗo ladde ko leydi woni hen eɗen jogui nangue wulgue gue maayo nani banggam ñaama ɗo enen eɗen poti wadde développé normalement so rewino lawol sagataɓe tiɗɓe sembuɓe nanɗo a yii wuuro ngo a yii to janɗen to sagataɓe ne mbayno leydi donc pourquoi ndeɗo ladde nde lartetake nde waɗe guese sukaɓe ndema hen daña hen beeli nani nduɗo wiyete ko wendu salli wendu amen wiyete ko wendu salli ko liɗɗi ne mbawi nehede hen taw en guittoyani liɗɗi ha Nouakchott walla ha Dakar Foutankoɓe ne ñaama ene mbawi dañde ɗo liɗɗi ko guurdi ɗum ɗo foof koye développement Fouta jeeya mais pourquoi en mbatta utiliser ɗiɗo moyen ji pour wawde wadde développé Fouta ɗum ɗo min namdi président Macky Sall hôpital mo Wourossogui o en birtima ɗon hanki en jii situation no wayi ɓe yimɓe nana pawdiri nana lemodiri haydara change ani ɗum ɗon foof koye urgence uji ɗi ganduɗa ko poɗɗi daranede e oɗo saaha fotani fadede ha holnden walla faade ha élection ngaji pando waɗe kadi avancé quelques jours woppe kadi ha élection ngaji goɗɗi min jiiɗi ko liggono Foutankoɓe o walla min caɗele ɗe min gondi ɗe ɗe gasa hayso gasani ha laaɓi ko ɓuuri tengtude ko o walla min hen gasa min gañanimo noon no min kewi wiide ni min gañani kadi hay goto minen kala liggantoɗo min Fouta ha min mbiɗi bug Allah bug mum bawɗo wondi foof so tawi waɗi welsidare wonande laamu ngu femde e population Fouta beele cikkuɗa wona wasdeɓe dañde caɗele soɓe tawi ɓe gaari ga ñanden journée makko en mois de juin le 16 juin oto mbayi peehe hen yadi koɗo yeeso ɗo 4x4 mumen minen min birtima ko hay clignotaji makko ɗi continue lendemain hamin ko wata clignotaji ɗiɗi kubba ñifani guila hande kekiɗi ha janggo o ñifani ko noon ajjori ɗo aɗa andi ɗum fof kam yoni preuve kadi président Macky Sall nde refti ɗon nde yii omo 4x4 ɗo ne yaade lawol he donc ɗum ɗon fof yoni preuve ko yimɓe honɓe gaaɓe kam ko sufruɓe kamɓe ɓe gaari ko kikiɗe goto ɓe dañi toon on probléme jaaliga noon wonɓe ɗo tout le temps ɓe ganduɗa ko ɗum ɗon mbaɗata vivre ɓe donc hamin ñaaguiɓe hen ɗum ɗo ɗeɗo caɗele wona hamin ñaaguiɓe ni ko droit amen hamin jogui hen droit koye Sénégal min jeeya on fait partie du pays min gona ni entre frontiére uji commune sénégalais ji des citoyens ɓe ganduɗa ne mbaɗa remplir des conditions citoyennes enen goota soɓe la preuve nde ɓe cohli nde ɓe telli ko ɗo ñanden élection ngaji local min kam won hen ɗi tawanimi ɗo kono ɗo foof a yiyata ko 4x4 uji meehi ɗo hande pour jiiya 4x4 koma joɗɗa balɗe ɗiɗi tati puɗɗoɗa yiide 4x4 ne yaaha ɗiɗon 4x4 uji garno ƴewde ko hajuji mumen so gasi duttima Sénégal Dakar donc wiide tan président Macky Sall yo ƴewtu no moƴƴi koɓe gone dow mum ko kamɓe fof noon tugge makko kanko président fayi less ko wona e dow mum ko ene foti change ude ene foti waylade kadi so waylaki ɗo joni ma hawno seeɗa gummiɗen koye élection locale mboɗo andi won tous mawɗo waylo mawɗo manam mo gadduɗen hen kono faya koye législative te eɗen gandi législative ene teddi wonko peesata beele mouvement yeeƴo Fouta wonko konti wadde hen beele won darde ndi yiiɗi darade hen élection ngaji législative payaɗe ɗo ɗi andi hanki mi posenomo question hunare on ko wako holko min jogori wadde so min jogani ɗum holko miijo gonmi miijani ɗum kono noon on question mi jaɓani jabademo
ko jinmi wiide tan ko kala élection garɗo e Sénégal hankadi woni législative o woni local ɓenni woni présidentiel o hande hamin jogui force mo ganduɗa hamin mbawi wadde décliné n'importe quand et n'importe comment et n'importe qui donc noon ko wiyanom komin womre komin poignée de personne kono yo yimɓeɓe paam hande hamin jogui force mo ganduɗa kala komin jiiɗi wadde décliné e nder Sénégal maɓe hamin mbawi wadde ɗum décliné mi haalani noon e nder Fouta ko heddi ko noon min gartoy hen Kellel Ndiaye présidente mouvement Yeeƴi Fouta Kellel Allah jarama a jarama merci Oumar Dore komi weltima e déplacement mo mbaɗɗa kadi question ngaji posé waɗini kam beelema no fewi merci beaucoup